onon de min goni seedeji de ko do jidi sarti jali dalil mun minji minji golle mon minji minji faayida faayida golle de golle de minji minji bisati an ngari no taadi bisati sarti jali ngari no taadi on be pijani won ko yaata do jiira fo ko ko yaata hay so wana no ni pour binga ko sarti jali hay so wana ni pour binga ko sarti jali bodeje do jiira no won entere to jiira no fo won entere yaata pijani tan ni won ko yaata les addibe ko gomdude ne addibe ko gomdude ne gilli sarti jani on jaarama onon on jaarama onon galle sarti jani onon noddi jibe onon noddi ben onon woni yibbe addi on ko inde sarti jani ne onon ne min ceedi mo don jidi sarti jani on notima onon no besko sarti jani notorini dum do tindini gilli di neke so tawi nyalawma daranga kala jidde sarti jani ko aljanna daka ko aljanna fay andi neke mala andi daka e mala e dow e dow en tinani.